min mi wawa famdi wiyeede wonde Afrique fulɓe wonɓe ɓe hen en jaare hande 5 million walla ko ɓuri ɗum hewde. Mi wawa famde milliardaire uji gonɗi e nder leyɗel Afrique wi kadi ɓurko jalade e mabɓe ko ɓiɓɓe fulɓe gon ɗon. E ngolɗo leñol ngol woyi naɗɗade ni hay télé ronki dañande hoore muɗum to joɗɗa foof aɗa wawi heɗade walla mbawa suivre information taw koye ngol ɗon leñol waɗa. min en jaaki kam ala fo ɗo jimi bibliothèque walla deftere mawdu taw ko defte Pulaar binda hen. min so tawi mi miijo ɗum ɗo ɓernde am nde no huɓɓa no feewi gonga noon mi fotani felde hay goto, min ko hooram potimi felde. mi yeehi ham waɗi mi mawni mi tolnimi ɗo ala ko mbaɗinimi leñol ngol. mi jangi no feewi kono ala fof ko mbaɗinimi leñol ngol mi nafani maggol haydara. mi windani deftere, mi udditani télé, mi udditani hay radio. ɓurko jasde bon mataw hay goɗɗo hay ɗemgalam ni metam wawa hay haalde. mbiɗa wawi haalde kono mi wawa windude, mi yiita bindi. mbiɗa andi dal sukaɓe amen aroɓe après maɓe pelam no feewi te maɓe pel heewɓe waɓenam. jaam hiiri baaba galle walla wala ɗo? Bismillah, yew nder ɓennu gay. jeune homme am mi wayri ma aɗa selluno kam jaam woni yettere Allah mbiɗen ɗo tan jeeyi ko joni gartan guddiɗa aɗa jooɗi e deeƴi mbaka kam ko jaam woni ma an hande yeesma ngo e walli seeɗa boom ko ndekati yeesam ngo en hollir ɗum mataw ko metti ɓernde nde tan wa noon etto place joɗɗa. ƴeew tan Allah waɗat wonana e hojomaji tan ɗo gunno mbeɗa haaldo e hoore am ɓe haal metti am e leñol ngol no ngol wani saabu ɗo ngol yarta ɗo joni leƴƴi ɗi foof ɓenen mbaɗa film uji, ɓenen mbaɗa théâtre uji, ɓenen mbaɗa kala hunde hesere. ko leñol ngol ronki tan nadde kala hunde, ronki waddi gueɗe gandanɗa hormal leñol ngol en wawi naftorade ɗum no fewi no findini yimɓe ɓe. kono ko Allah addimi tan mbiɗa jogui yakar no fewi ema wasta kadi taw wonko ganduɗa e ko yewte ɗum ɗon min dal gueɗɗe ne metti kam no fewi. haali gon kay baba kalɗa ko ne selli leñol ngol moom ko ɗum huuɗo hulɓinin kono dal guel jayde Pulaar ari mbiɗa andi dal kulol natti wodde saabu mbeɗa laaɓa dal nde ɗo jayde Pulaar wodde nde joni min liggo e golle kewɗe te d'ailleurs sak en jogui film em gone wadde joni ko film extraordinaire te ɓe jogui page Facebook, ɓe jogui ɓe mbaɗa golle mantiniɗe wasani jomum holluma vidéo ɓe gandanɗa hoorema ko film mabɓe ɓe gorɗo ardo o hen jeeya on habaru meɗan ma weltini no fewi. est ce que ko mbiɗa ko nden jaydi kam hoto tawte joni wona ordinateur ma o en wawi sengade internet fat joni mi ara mi holluma film maɓɓe o. garan mbaɗɗo mbiɗen ko gas wuli dow